Assalamu alaikum bandiraɓe heeɗiɓe. Amin calminone e inde Allah joom jammo, jiɗɗo yimɓe fof nana, kadi jaɓa laawol peewal ngol o lelningol, beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e ko min mbawi artude hande jokkande on yewtere mon laawol peewal. E yewtere men ɓennude en jangino ko fayte hirande sakkitinde nde Yeesu ñamduno e almuɓe mum ko adi ina maaya. En nanino no jomiraɗo Yeesu andinirno almuɓe mum 12 ɓe ma gooto e mumen jamfa ɗum waɗa ɗum e juuɗe añɓe mum. En jiino kadi no Yeesu rendirno e almuɓe mum mburu o e koppu o, holli ɗumen e wonde mburu o taƴño o anna minto ko ɓandu makko ndu o sakki beele bani Adama en ina mbawa wondude Allah ha abada. Koppu ndiyam resen mboɗo wamɗam annu minto ko ƴiiƴam ɗam o jogorno rufde beele Allah ina yaafo en bakkatuji men. Ko hono noon Yeesu hollitiri almuɓe mum e wonde ko rufde ƴiiƴam mum no sadak momto bakkatuji ni waɗi ɗum arde e aduna. Hande noon eɗen ganniyi jokkude linjila beele nanen konnguli goɗɗi luggi belɗi jaltude hunuko jomiraɗo Yeesu ñande jamma ardiɓe Yahudu en ɓe e soldateɓe mumen ngari jaggudembo. Eɗen jange linjila Yuhanna e simore 14 ɓernde. Yeesu ina anduno waktu mbo fonno rokkirde fittandu mum o yonti. O woni e wiide almuɓe makko ɓe, yo ɓerɗe mon ndeeƴ, gonɗine Allah, gonɗinonmi minne. Galle babam ina heewi cuuɗi, sinno wonano gonga, beele mami wi, mami fewnunoyi on nokku. Te somi yehi mi fewnunoyi on nokku, mi artat mi nawa on saram, beele ononne, oɗon gona ɗo gonmi ɗo. To paymi to, oɗon gandi laawol mum. Tomas wimo, jomiraɗo, min ganda to paaɗa. Nden noon holino min gandirta laawol ngol? Yeesu jaabimo wi, ko min woni laawol ngol, woni gonga o, woni gurdam ɗam. Hay goto wawa yaade to Allah Baaba o tawa rewani am. Tawde oɗon gandimi, on gandat babam ne. Tuggi joni, on gandimo, te on jiimo. Philip wimo, jomiraɗo, yoni min tan ko kolla min Baaba o. Yeesu jaabimo wi, Philip, no ɓoydirmi e mon ni fof, a anda kam. Kala jiiɗomi yi Baaba o. Nden noon holino mbawirɗa wiide yomi hollu on Baaba o? Mate a gonɗinani gonmi koye Baaba o, te Baaba o woni koye am? Haala kalanmi on ka ummaki e am. Ko Baaba gonɗo e am o timminta golle mum. Jaɓane kam somi wi gonmi koye Baaba o, te Baaba o woni koye am. Walla so on jaɓani haalam, jaɓe gollam kam. So tawi oɗon jiɗimi, on ndenat jamiroje am, min mi ñaago Baaba o rokka on ballo goɗɗo gondowo e mon ha abada o, ruuhu gongo mbo aduna o wawa hebde o, sabu o wawa wona yiidembo, wona andudembo. Kono onon oɗon gandimo, sabu o wondi koye mon, kadi ma o won e mon. Mi woppata on e yewende, komi gartowo e mon. E nder saha dabbo aduna o wonta yiyam, kono onon on jiyatam, sabu mboɗo wuuri, kadi ononne on nguurat. Ñande hen ma on paam gonmi koye Baaba am, gonɗon koye am, te minne gonmi koye mon. Kala keɓɗo jamiroje am reeni ɗumen ko on tigi yiɗimi. Kala jiɗɗomi, Baabam yiɗat ɗum, minne kay mi yiɗat ɗum, kadi mi feeñanat ɗum. Kala jiɗɗomi renat konngol am, Baabam yiɗat ɗum, kadi min e Baabam min garat to mum, min koɗa e mum. Kala mo yiɗa kam renata konngol am. Konngol ngol nanaton ngol iwani e am, iwi koye Baaba nelɗomi o. Mi haalani on ɗum ɗo ɗo gondumi e mon. Balla o ruuhu ceniɗo mo Baaba am jogori neldude e indam o, ma jangin on fof, kadi ma siftin on ko kalanmi on ko fof. Ɗaldatmi on ko deƴre am dokkatmi on. Mi rokkirta on nde no aduna o rokkirta deƴre ni. Yo ɓerɗe mon ndeeƴ woto kule. Ko noon jomiraɗo Yeesu deeƴini ɓerɗe almuɓe mum ina haalana ɗumen ko jogori arde. Mbele on nani ko Yeesu habrunoɓe ko fayti e ballo o. Ɗum ina heewi mana, te oɗon poti andude ɗum
sabu hande e jamanu men he ina waɗi yimɓe oñoɓe konnguli Yeesu ɗi mbele yimɓe ɓe ina gonɗina e wonde Yeesu habri ɗo ko garal annabi goɗɗo. Kono ko Yeesu haali ko fayti ko e ballo o wawa wonde annabi walla ni neɗɗo, sabu Yeesu wi ko ɗum ruuhu ɓolo mbo hay gooto wawa yiide jogorɗo hoɗoyde e almuɓɓe Yeesu tigirigi ɓe. On balla ko holi on? Yeesu e hoore mum haalanino en holi kanko. Kettoɗen ko Yeesu haalno ko fayti e makko. O wi, min mi ñaago Baaba o rokka on balla goɗɗo gondowo e mon haa abada o, ruuhu goongo o. O wondi koye mon kadi ma o won e mon. Mi woppata on e yeweende. Balla o, ruuhu ceniɗo mbo Baabam jogori neldude indam o, ma jangin on fof kadi ma siftin on ko kalanmi on ko fof. Ɗum noon balla mo Yeesu fodatno almumo ko holi on? Ko ruuhu ceniɗo gondunoɗo e Allah, gonnoɗo e Yeesu o. On ko ruuhu ceniɗo mo Allah jogorno jippinde e ɓernde kala gonɗinɗo jomiraɗo Yeesu. Yeesu fodanino almum wi ɗumen, caggal nde maayi wurti haa rutti dow asaman, ma neldu ɗumen ruuhu mum ceniɗo o, mbela naata e ɓernde mumen, hesɗitina ɗumen, senna ɗumen, rokka ɗumen doole, rewna ɗumen e gonga he fof. Ɗo e jewte men garoje ko leelani, so Allah jaɓi, ma en jino ɗen geɗe fof mbaɗirno e nder Yerusalem, sabu balɗe 10 caggal nde Yeesu safa, ruuhu ceniɗo o jippinomo, hebbini ɓerɗe almuɓe ɓe no Yeesu fodirno ɗum ni. Bandiraɓe, komin jiɗi haalande on ko fayti e ballo o, hono ruuhu ceniɗo o, ina heewi, sabu ko o wawi wadde e gurdam bakkadinowo ko ina weli no feewi. Kono alay sago jokken e yewtere men ha jiyen ko kewno e on jamma musɗo mo Yeesu waynodirno e almum o. Hono noon janggen e linjila Macca e simore 26 nde. Bindi ɗi mbi, caggal nde ɓe jimi jimɗi jettor, ɓe jalti, ɓe payi hayre Oliwe. E on saha Yeesu wiɓe, e nder oɗo jamma onon fof ma on pergito em, ngati ina winda, mami fi gaynako o, orde baali nde saro. Kono somi wurti, mami adoyo on Galile. E nder ɗum Pierre ƴetti konngol wimo, hay sinno tawi heddiɓe ɓe fof pergitima e ma, min mi fergittako mukk. O jaabimo wi, e gonga mbeɗa wima, hande e oɗo jamma ngori joggata tawa a yeddani laaɓi 3 aɗa andimi. Pierre wimo, min mi wiyata mukk mi andama, hay sinno mbeɗa jogori maydude e ma. Almuɓe fof kadi mbi noon. Caggal ɗum Yeesu yettudi e mabɓe e nokku biyeteɗo Getsemane, wi ɗumen, joɗoɗe ɗo, min mboɗo toriyo to. O ƴetti Pierre e ɓiɓɓe Sebede ɗiɗuɓe, ɓernde makko fuɗɗi heewde sunare e fayre. E nder ɗum o wiɓe, sunare ɓerdam nana warami, keddoɗe ɗo, perte gite mon no amni. O woɗɗiti seeɗa, o dicci e leydi, o woni e torade ɗiɗo konnguli. Baaba, so tawi ina wono, woɗɗinam ɗe mette. Kono noon, woto waɗ ko welatami ko, waɗ ko welatma ko. Daroɗen ɗo seeɗa. Holi on koppu mette mo Yeesu huli yarde? Holi ko waɗi ɓernde Yeesu heewi mette haa ina wara ɗum? Ko ɗum ɗo waɗi. Yeesu ina anduno waktu mbo fonno gaddanade bani Adama en kuugal bakkatuji mumen ɓattima. Waktu mbo annabaɓe ɓe fof kabruno ɓattima. Ma yimɓe ɓe tampin dandowo o, lepta ɗum, penga ɗum e dow leggal, kono ko ɓurno muusde Yeesu koko Baaba makko jiɗɗomo o, mo yiɗi o, jogori fawde e makko kuugal bakkatuji yimɓe aduna ɓe fof. Ko ɗum waɗi Yeesu tori wi, Baaba, so tawi ina wono, woɗɗinam ɗe mette. Kono noon, woto waɗ ko welatami ko, waɗ ko welatma ko. Caggal ɗum bindi ɗi mbi, Yeesu arti e mabɓe tawi aɓe ɗaani. O wi Pierre, on mbawa fertidde am gite hay waktu goto tan. Perte gite torɗon, mbele woton jande e jarabi. Ruuhu ina heewi sago moƴƴo, kono ɓandu ina famɗi sembe. O woɗɗiti kadi gongol, o woni e torade ɗiɗo konnguli. Baaba, so tawi ɗeɗo mette mbawa woɗɗinede,
taw mi yarani ɗumen yo sago ma waɗ. O arti kadi o tawi aɓeɗani ngati gite maɓɓe ko teddunode ɗoyngol. O woɗɗitiɓe kadi o woni e torade no adanni tataɓol. Caggal ɗum o arti almuɓe ɓe o wi ɗumen, ha joni gonɗon koye ɗanade oɗon pofto. On ji waktu o yettima, ɓi neɗɗo o waɗama juuɗe bakkudinoɓe. Gummuɗe jehen. On ji gonɗe jamfade mo nani. O gaynani haalde ha Yudas, goto e 12 ɓe, yetti ina wondi e yimɓe hewɓe jogiiɓe silemaji e cebbi, nelnoɓe ko ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe e hohoɓe leñol ɓe. Gonɗe e jamfade mbo hollinoɓe holimande nde jogori wadde, o winoɓe, mo jogormi urnade o ko on cohluɗon, jagge on. Ɗon e ɗon Yudas ɓatti Yeesu wi ɗum, a salminama ceerno. Caggal ɗum o urnimo. Yeesu jaabimo wi, sehilam, ko adduma ko waɗ ɗum. E on saha ɓe ɓatti, ɓe jani e Yeesu, ɓe jaggi ɗum. Goto e wondunoɓe Yeesu ɓe fooɗi silama mum fii carwowo hooreje yettinoɓe sadako mucciti nofuru mum. Nden Yeesu wimo, wattu silama ma ka e kufaaru mum, ngati kala ƴettowo silama ko silama warata ɗum. Mate a anda, mboɗo wawno noddude babam yo wallam, kadi ɗon e ɗon o neldannomi ko ɓuri konuji 12 malayika. Kono somi waɗi noon, holino bindi ɗi timmirta? Ɗi mbi ko ni ɗum foti yaharude. E on saha o wi diɗɗal ngal, so oɗon jaggami, gaddoton ko silamaji e cabbi elle komi taƴowo. Gonatnomi ñande fof koye nder galle Allah he mbeɗo jangina, kono on jagganomi. Kono ɗum fof ardi ko beela bindi annabaɓe ɗi ina timma. Caggal ɗum almuɓe ɓe fof goppimo dogi. Jaggunoɓe mo ɓe nayumo to kayif hooreje yettinoɓe sadak o, tawi sariyankoɓe ɓe kañumen e hohoɓe ɓe ina ndenti. Hono noon en jino Yeesu waɗiri hoore mum e juuɗe yiɗnoɓe warde ɗum ɓe. Ina wawi wooda namniɗo wiya, holko waɗi Yeesu jaɓi añɓe mum ina jagga ɗum. Kanko darnunoɗo hendu o, diwowo seyɗeneji o, cafruɗo wumɓe, gurtinɗo mayɓe o, holko waɗimo salade dandude hoore makko e añɓe makko. Yeesu e hoore mum haali holi sababu ɗum. Sabu nde goto e almuɓe makko yiɗno rendemo nde, Yeesu wi ɗum, wattu silama ma ka e kufaaru mum. Mate a anda, mboɗo wawno noddude babam yo wallam, kadi ɗon e ɗon o neldatnomi ko ɓuri konuji 12 malayika. Kono somi waɗi noon, holino bindi ɗi timmirta? Ɗi mbi ko ni ɗum foti yarude. Wadde noon, holko waɗi Yeesu jabde añɓe mum ina jagga ɗum? O jaɓiri ɗum ko ha o timmina bindi annabaɓe ɗi. Sabu annabaɓe ɓe kabrino laaɓi kewɗi mbi, ma almasihu o lepte rufu ƴiƴam mum no sadak momtowo bakkatuji ni. Alay sago dandowo pewɗo o ma yana oñiɓe ɓe, beele ina jokkodira ɗumen e Allah. Eyi, Yeesu almasihu ardi e aduna he ko timminde kabaru annabaɓe o. O ardi ko timminde annama sadakeji jawdi. O ardi ko dandude en e bakkatuji men. Ko ɗum waɗi o jaɓi añɓe makko ina jaggamo. Yeesu rokki gurdam mum ko min e ma. Teddungal wodini Allah, nelɗo emen dandowo baaɗo ni. Bandiraɓe, ko ɗo kaɗaten hande. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en ji no ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe wondude Yerusalem naaɓe e hohoɓe leñol Yahudu en ɓe ndisodirno ngam ñaawde Yeesu, liɓu ɗum, timminira noon kabaru annabaɓe o. Yo moƴƴere Allah woni e mon, te miccuɗon no moƴƴi ko Yeesu wino almuɓe mum ko, o wiɓe, nguura am ko rewde sago nelɗomi o, timminde golle ɗe o tottimi yomi waɗɗe. Baaba o yiɗirimi ko sabu mi rokkat wonkam ngam heɓtudeki. Hay goto heɓtata wonkam ko sago am dokkiratmiki.